tima mbele jidi nadde min jiɗi ko ɓeydi sange yaade sallah jaɓi griyas ndiyam griyas ndiyam joni oɗon jogui caɗele ndiyam jogui caɗele ñamon waɗi ñamon jiɗi wandede ndiyam griyas joni an ay haalan wonata min calmini on min du'onima indema yettode Kadija Daw min calmini on min juurima on min ñaagui Allah sardingo ko yo Allah nawrumo yeeso min teddini hen Habi an ñogumi an Salamata an Salamata Ka Dieynaba Kane Mouri Ba miɗe ñaagui Allah yo jaam yaaru yeeso sardinge men hande alhamdulillah rabbil alamin bo jeesemen ɗo bisimilla miɗen jetti Habi Moussa indema yettode ɗo ndene Diallo jeeri miɗen ñaagui Allah yo sardinge yaaru yeeso ko mawɗo moƴƴo malaɗo ambata keedata haɗata yo Allah waɗe barke sardinge amin Allah amin amin ɗum ɗo miɗa ekkita gelogal ba kalawo e radio moftane radio Sénégal ko haalata ko miɗen belti hen tawi so yii ɗum yo andu neɗɗo ne yiiɗa mo yiyani kono yewnatamo annata sinno ko sagam hande taw miɗen jiidi kono hay somin jiidani hakke men yiddemo miɗa effitima e sarɗe montor cakka hol bagge ɗe jaltani bagge ɗe hay bagge ɗe kay ko ma jalta bagge ɗe ko ma jalta hay so yaltinani bagge mun min garmi ko golle eyyi ko golle garmi ko golle min alani hay yettore alhamdulillah rabbil alamin oɗo halimata moƴƴani Sénégal paami Macky Sall to gon deritade fof omo eyfita kala kan an tawino wonano woɗɗede Macky Sall mami dore courma saabu min woni gelluwar kala gonɗo Dakar nel ganke soy nanke ko min woni ko nokki jangge koyam gelluwar hoore sowe yumma jiide baba yeyi hami jibini ɓiɗɗo onne ko goro wonko gotol jeeɗiɗi kamɓaɓe jeeɗiɗo salani salmande